Suratul Qadr. Al Qadr, hoddirki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Be innde Allah, enɗoowo, kinnotooɗo. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. No minin min jippini nde haa jemmaare hoddirki. Wa ma adraka ma laylatul qadr. E ɗume anndini ma ɗume jemmaare hoddirki? Laylatul qadri khayrum min alfi shahar. Jemmaare hoddirki ɓuri diininta lebbi 1000. Tanazzalul malaa'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr. Malaa'ika en ɗon jippino e yonki haa maare be dungaye jawmiiɓe iɓgo e kala fii fuu. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Jam kayre haa ɗellitaaki beetgol.